Ha? Radul ladina, ko yirde ɓen Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa amanu bihi, ɓe gonɗini mo kanko Nelaaɗo. Summa alladina, refti yirde ɓen ɗon, refti yirde ɓen, yalunahum, hikkitiiɓe e maɓɓe, ɗum woni tabi'ina en. Summa alladina, refti ɓen ɗon, yalunahum, hikkitiiɓe e maɓɓe, ɗum woni atba'u tabi'ina en. Wa afdalu sahabati, ko ɓuri moƴƴude e sahaba ɓen, al khulafa'u rashidina, ko rondiiɓe fewɓe ɓe, al mahdiyuna, fewnaaɓe ɓe. E maɓɓe Abu Bakr, summa Umar, summa Usman, summa Ali radiyallahu anhum ajma'ina. No tawa ko hoolete kadi, walla yuzkar, ene jantetaake ahadun, hay e gooto, min sahabati rasuli, immorde e sahabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wa sallam, illa bi ahsanin, naa ko ɓuri labeede zikrin, jantoore. Wal imsaaku, e jogitagol hoore muɗum, amma sajara, ga e kon ko yannoo, baynahum, hakkunde maɓɓe. Wa annahum, hoola wonde kamɓe, ahaqqun naasi, kamɓe ɓuri handude e yimɓe ɓen fow, an yultamasa, nde ɗaɓɓitante, lahum, wonande ɓe, ahsanul makhariji, ɓurɗum labeede e yaltirgal ngal. Wa yuzannu bihim, sikke e maɓɓe, ahsanul madahibi, ko ɓuri labeede e laawol ngol. Watta'atu, e ɗum woni ɗoftagol no ɗawa ko hoore. Hasbuk. Naam. Ko mbo tanƴini en fof, hiɗen janngi ɗum ɗo ka. No woodi e men mo jannga muqaddima risala on? Si tawi no woodi, yo on tigi ƴettu nde kisan o jannga muqaddima risala on. Ngol janngugol kadi, si on tigi faɗi manhaj, manhaj on. Ɓe anndi ko wiyetee manhaju ka? Kono wiyetee manhaj? Laawol honngol? Laawol no janngirtee, no misal honɗum? No ɗe haanaa rewnindireede. No ɗe haanaa rewnindireede. Ko honde haanaa fuɗɗoreede, honde haanaa hikkeede ɗon, honde haanaa hikkeede ɗon, honde haanaa hikkeede ɗon, honde haanaa hikkeede ɗon. Ɗum woni manhaj. En janngude ɗo Adabul Mufrad. No labaa ha? No labaa ha en gasataa e ɓaawo mum. Ko wan noon ko fii neediiji. Diina men kan no yamiri neediiji. Wa innaka la ala khuluqin azim. Nelaaɗo maaki, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Nde ɓe lanndano ko honɗum ɓuri ɗuuɗude, ko honɗum wonata, ko honɗum ɓurata wonde sabu nde neɗɗo naata aljanna, ɓe maaki, "Taqwallahi wa husnul khuluq." Needi ndin gasetaake e ɓaawo mum abadan. Ko tawa ɗum e ko tindini laɓegol ol Islam. Ko tawa ɗum e sababuuji naatugol aljanna. Kono wonaa nde fuɗɗorte janngugol. Wonaa nde fuɗɗorte janngugol. Si tawi woni on tigi kañum ko o fuɗɗi toppitaade ko nde, haray yo yiltito e manhaju on. Si tawi ko ganndal o faalaa, amma si tawi ko heɗagol ɗum ko feere. Amma si ko ganndal, laa budda manhaju on. Laa budda manhaju on. Karamokooɓe wi piiji ndan ko maa ɗi hawtita si ganndal heɓo. Goɗɗum ko e janngoowo on tigi. Janngoowo. An noon ɗum ɗo ganndal wonaa wa aawa jawdi, wa aawa laamu. No piiree ɗo fii laamu haa jullere nden hentino, goɗɗo goo ƴettoye inne jooɗɗa. O okke. Goɗɗo no yanngoo fii jawdi haa heɓa, ƴetta ɗo miliyarji nodda goɗɗo ñande goo inna mi okkiima. Goɗɗo no heɓira jawdi ronugol. Kono ko ɗum o ka Duraydi wi'i, "Ganndal laa yusmihi sahamun, wala yabtazzuhu bazun, wa lam yusra bi ramyati miqladi." Ganndal laa yusmihi sahamun. Fellirtaake finkaare. Laa yusmihi saham. Wa lam yabtazzuhu bazun. Piiji waañirɗi ɗi wano bareeji, wano colli. Ɗum cuunetaake yo yahu nanngoya ganndal adda. E ko nanndi heen. Laabudda laawol ngol. Muhimmu on, janngoowo on tigi. Ko goɗɗum, alhaaliiji ko koye makko iwrata. Maa jannoowo heɓo. Kenen ko maa mawɓe on tigi ɓen tawee. An non woɓɓe goo no haani tammbeede. Maa kadi manhaju heɓoo. Kala ko manki e ɗii ɗoo, wonay batte e janngugol ngol, batte bonɗo. Idan, haray ɗum ɗon mo kala ko yo wattan hilla e mum. Ko ɗum masalan mo no faalaa fiqhu. O yo fuɗɗori Risala, maa o fuɗɗori Khalil. Ha, ɗum mettay fii. Kono so on tigi fuɗɗori Akhdari, o yehi Asamawi, o yehi Muqaddimatul Izziya, Ibnu Asir. O yaari e ɗii ɗoo mukhtasaratuuji, o heɓi ko yoni molon, o ƴawri seeɗa seeɗa. Ko loyi ƴuretee ƴawre. Ko ɗum karamokooɓe ɓe wi'i, maana rabbaani, na kalima rabbaani arɗo on ka Qur'an. Ibnu Abbas wi'i ko alladhina yuallimuna sighara al-ilmi qabla kibarihi. Ko ɓen jannayɓe ko fanɗi kon e ganndal ngal, atto ko mawni kon. Piiji ɗin fof ko maa tarbiya heɓo. Almuhim, haray buy wano enen West Africa ga fof koye maalikiyankooɓe. Enen ga annduɗen, en annda, jaɓuɗen, saliɗen, ko mazhabu Maliki on tawɗen ga. Ella huunde kadi alaa e wi'ugol ko en maalikiyankooɓe. Ibnu Abdul Barri en ko maalikiyankooɓe. Imaamul Qurtubi en ko maalikiyankooɓe. Ibnu Rusdi en ko maalikiyankooɓe. Karamokooɓe mawɓe. Idan, haray buy no gaa, inna menen ko men maalikiya, ko ɗum woni hadde men golla sunna. En nanii goɗɗo no lanndii lanndal hari muhaadara no waɗi sinkon ɗoo. E woɓɓe inni, goɗɗo inni kanko ko hatta o fuɗɗora ɗum ɗoo ka julde ko ɓay ko sunnayankeejo, oɗa inni kañum ko maalikiyankeejo, oɗa inni ko sunnayankeejo. Ɗoo ko tindin ɗum jahal. Imam Malik wonaa o sunnayankeejo? Al ko imamu min a'immati sunna. Ko min a'immati sunna. Majjere nde wallahi no woodi ko moolana. Naam. E fillito janngin on. Janngiraa doy, naam. Koko hooletee wona woni, ko woni wonɗaa yewde ɗon ko, maanaa imaamu on ko woni yewde ɗon kon, ko fii ko hooletee kaa ko fii ko golletee? Ko fii ko hooletee. Ko waajibi e on tigi hoolo honno wa anna khayral qurun. Ko ɓuri moƴƴude e yirdeeji ɗin, ɗi fof pet majji non. Ko ɓuri moƴƴude e majji. Al qarnu ko nden yirde alladina ɓen ra'aw yiwɓe rasulallahi nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ko homɓe woni ɓen? Yiwɓe nelaaɗo ɓen ko honno wiyetee? Sahaaba. Sahaaba, wonugol sahaaba de ko sifaaji jelu lanndi? Sifaaji tati. Ha? Sifaaji tati. Sifaaji tati. Aranun ɗum? Wonti yi'u nelaaɗo. Ko yi'ugol nelaaɗo. Ɗimmun ɗum? Tawa ko gomɗinɗo. Fewndo ka yi'i nelaaɗo ɗon tawa ko julɗo. Tammun ɗum? Maaya e nder Lislaam. Maaya e nder Lislaam. Karamokooɓe ɓen no yeddondiri si tawi non ridda ɓisitike. Maanaa on tigi yi'ii nelaaɗo, fewndo ka o yi'i nelaaɗo ɗon ko o julɗo. Wonii dumunne o yaltii Lislaam. Yiltitike o artii o naatii Lislaam, o maayi e Lislaam. Fii on ɗon. Ko jisti kon ko o sahaabi. Na, ko ɓuri moƴƴude e yirdeeji ɗin, kadi ɗe, ko no wiyetee yirde? Ha? Woɓɓe no inni yirde ko embere duuɓi 100. Duuɓi 100 ko yirde. Na, kono ko muna, riiwondiral alaa hakkunde muɗum, wuuridaaɓe e duuɓi 100. Ko ɓuri heewde kon, goreeɓe. Nde no wona duuɓi 100, tawi no fanɗi heddiiɗo e maɓɓe. Ɓen ko yirde. Naam, ko ɓuri moƴƴude e yirdeeji ɗin fof ko ɓen yi'uɓe Nelaaɗo Allaahu on sallallahu alaihi wa sallam, ɗum woni sahaaba en. Wa amanu bihi, ɓe gomɗini mo. Naam. Ɗum woni sartiiji wongol sahaabi. Naam. Ɓe yi'i Nelaaɗo, tawi ko ɓe gomɗinɓe, ɓe gomɗini mo. Naam. Summa alladina, refti ɓen, yalunahum, hikkitiiɓe e sahaabaaɓe ɓen woni taabiina en. Naam. Ɓe yi'aali Nelaaɗo, kono ɓe yi'i sahaaba en. Ko jannganaa ko ɓe sahaaba, ɓe wiyetee taabi'in. Naam. Summa alladina, refti ɓen non kadi, yalunahum, hikkitiiɓe e ɓen ɗo. Jannganaakuɓe taabi'ina en wiyetee taabi'i taabi'in. Ɓe yi'aali sahaaba, kono ɓe yi'i jannganaakuɓe sahaaba ɓen. Naam. Ko ɓen ɗum ɓuri moƴƴude. Naam, kono ara non ɗum ko ɓen yi'uɓe Nelaaɗo. Summa on ko atfu, hikkii ɗon, hikkiiɓe ɗon ɓen, hikkii ɗon, hikkiiɓe ɗon ɓen. Naam. Ɗaa jooni ko anndingol yirde sahaaba ɓen ko nden ɓuri moƴƴude e yirdeeji ɗin fof. Alaa mo ɓe foti. Wallahi, vidéo kaseeti no yalti ɗo, goɗɗo Pullo Fuuta, o yaltini ka hunnduko makko, wonde no woodi ɗo e wuurɓe e 2019, 2009, ko hikka ko 2000 jelu? 19. Wo no woodi fewndo ɗo moƴƴuɓe ɓuri Abubakri, ɓuri Umaru, ɓuri Usmaan, ɓuri Muawiya, ɓuri Aisha, ɓuri Hafsa. O wondi kadi o filliti laabi tati. Audio on miɗo jogii. Wallahi al-azim. O ɗo na o maalikiyankeejo. An non aqida Maliki on ko hoolagol ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof, ko nden yirde ɓen yi'uɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe gomɗini mo. Ko ɓen ɓuri moƴƴude. Moƴƴuɓe buy no woodi, kono ko ɓen ɓuri moƴƴude, ɓe eɓɓindirtaake hay gooto. Mo hoolike ko ɓen ɓuri moƴƴude, o yawoto ɓe, o yennay ɓe. Naam, hikkitii ɗon taabi'ina e taabi'i taabi'ina en. Naam. Jooni non kadi ari jooni non ɓurdindingol hakkunde sahaaba en. Hakkunde sahaaba en no ɓurdi. Aha. Wa anna? Wa afdalu sahaba, ɗon ko ɓuri moƴƴude e sahaaba ɓen. Al khulafa'u rashidin. Ko lontiiɓe feewɓe ɓe. Naam. Kadi wona fewnaaɓe ɓe. Naam. Ko homɓe woni ɓen? Abu Bakr. Abu Bakr. Summa Umar. Summa Umar. Summa Usman. Summa Usman. Summa Ali. Summa Ali. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu wa arda. Ko waajibi kadi hoolagol ɗum ɗo. Mas'ala on Ibn Taymiya no addi mo ka Aqidatul Wasitiyya, no addiri mo no hawnori. Kono gasi ko ka muqaddima risala wonɗen ɗo. Winduɗo Wasitiyya on ko Hambaliyankeejo. Winduɗo Tahawiyya on ko honɗum? La, ko Hanafiyankeejo. Winduɗo muqaddima risala on ko Malikiyankeejo. Kono aqida on fof ko gootum. Tahawi ko Hanafiyankeejo. Wasiti ko Hanbaliyankeejo. Risala ko Malikiyankeejo. Kono ka aqida ɓe foppet maɓɓe ko ɓe gootum. Naam, aha. Ɗum won toɓɓere ɗimmere nden no hikkindiri ɗon. O anndini en ko ɓuri moƴƴude ko sahaaba en. Hikkitii ɗon o anndini en sahaaba en ko ɓuri moƴƴude hakkunde sahaaba en ko khulafa'ul arba. Naam, tammon ɗum. Tawi wa Allah yuzkara, e ɗo nde jantetaake ahadun hay e gooto, min as-sahabati, min sahabati rasulillahi, immorde e sahaabaaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu Ahad, nakira, maana ya, ko am. Jantetaake ahadun, hay gooto. Hay e gooto. Immorde e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Aha. Illa bi ahsani zikrin. Illa bi ahsani zikri, aw bi ahsani zikrin. Si wonaa ko ɓuri labeede e jantoore. Radiyallahu anhum. Jantoore moƴƴunde, ɓee ko gannduɗuɓe, ɓee ko moƴƴuɓe, ɓee ko alaa moƴƴirɗo wa ɓee, alaa waɗirɗo jihaadi wa ɓee, alaa dépensirɗo wa ɓee, alaa dépensirɗo ngurndan mum wa ɓee. Ko ɓuri moƴƴude e jantoore. Wowletaake fii maɓɓe illa bi ahsani zikr. Na, hoyre yaltii ɗon, ñoore yaltii ɗon, ayibe yaltii ɗon, haala alaa kan heeborɗingol. Ko Sii'a e bukki muuɗum wondi. Naam. Wal imsak. Goɗɗo inna jooni si tawi koko moƴƴi tun ɓe jantete en. Ɓe waɗaali ko boni. Ɓe haɓaali. Haray aqida on hiihi. Wal imsak e jogitagol hoore muɗum. Jogitagol ɗenngal mum ngal. Amma sajara gaay kon ko yanno baynahum hakkunde maɓɓe. Hakkunde Aliya e Muawiya. Hakkunde kaari e kaari, hakkunde kaari e kaari. Karamokoojo goo o wi'i, Allahu hisinii juuɗe men ɗen e mum, maanaa fewndo waɗi en tawaaka, wota en ukku ton ɗenɗe men ɗen. Hita Allahu hisinir en tawde en tawaaka. An noon si ɗen tawanoo ko Allah anndunoo si en ukkataano juuɗe ton. Sahaabaaɓe ɓen, kamɓe ɓay yanii, ɓe ukkaano ton juuɗe. No fanɗi ukkunooɗo ton juuɗe, si wonaa ijtihaad. Kono enen si tawino hiɗen ton, ko Allah anndinoo si wonaa ukkugol juuɗe men ɗen wonata sabu halkode men, wal iyaadu billah. O hisinii en nde ukken juuɗe men ton, wota en ukku ton ɗenngal men. Ko ɗum waɗi si tawi aqida on ko jogitagol ɗenngal mum ngal, amma sajara baynahum. Naam. Wa annahum, no kamɓe, ahaqqu nnaasi, kamɓe ɓuri handude e yimɓe ɓen, an yultamasa lahum, nde ɗaɓɓitanteeɓe, ahsanal makhariji, ko ɓuri laɓeede e yaltirgol. Wa yuzannu bihim, sikke e maɓɓe, ahsanul madhahibi, ko ɓuri laɓeede e laawol. Ka sariya l'Islam, so en janngii neediiji, goɗɗo goo wi'i e salafu saalih, si o yi'ii goɗɗo beere no juura ka waare makko, o yi'ii beere no juura ka waare makko. Naam. O innay ko goɗɗo hibbinde ka waare makko. Oo ɗoo ɗaɓɓanaama yaltirgal ka o ɗaɓɓanaaka? O ɗaɓɓanaama. Naam. O sikkaama ko moƴƴi ka o sikkaaka ko moƴƴi? O sikkaama ko moƴƴi. Naam. O goɗɗo e maɓɓe kadi inni, si mi nanii goɗɗo no jannga, no inna ana rabbukumul aala. Hara ko anndiranooɗo wonde ko julɗo, o innay ko aaya on o woni janngude. Ko mi nanaali fuɗɗoon nden, kono miɗo anndi wonaa ɗum o fuɗɗi, wonaa wonde ko nden ɗo yewtere mofti ko, naa ɗum o woni wowlude, naa ɗum o faandi. Ko aaya Qur'aana woni janngude. O alaa nodditaade Allankaaku. Ka diina men, mo anndiraaka bone, si naniraama maa yiiraama faljere, ko yo ɗaɓɓane nganto. Ko yo ɗaɓɓane nganto. Ko ɗum woni needi diina men kan, si tawi woni hiɗen faamude ko wonɗen janngude ko. Ko yo ɗaɓɓane nganto, hinaa yo inne kaari ko banndiijo, kaari ko bonɗo, kaari ko ni, kaari ko ni, ko yo inne o faljo. Si mi tanƴinaaki kaari wowlii ɗum, kono si tawi o wowlii ɗum, haray wonaa ɗum o faandani. Ko noon gerdetee. Zunnu bil mu'minina khayran. Sikke gomɗinɓe ɓen ko moƴƴi. Ko ɗum waɗi nde neene Aysa wowlanoo haala kan, Allah tabaraka wa taala wi'no, "Lawla iz sami'tumuhu zanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayran." Kono ne khayru on ɓe inna hadha buhtanun azim. Sa nani siɗɗo ma no wowle goɗɗum, ko ya attor wi'ude si madama a yiiraali gite ɗen, a naniraali noppi ɗin. Wowlaama e hoore makko yaani ko fenaande. Ɗum holli ko ko moƴƴi sikkuɗaa. Si tawi goɗɗo inni, "Mi yiirii gite an ɗen, mi nanirii noppi ɗin." Ko ya ɗaɓɓan mo dow nganto. Maadaama on jooɗodaali o yeeto ma ko mi wowlii ɗum, mi tewi kadi ko ɗum mi faandi, ko ya ɗaɓɓan mo nganto. Jooni noon, si tawii julɗo aadii nii naa nii tun no ɗaɓɓanee nganto, haray sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen noon, sallallahu alaihi wasallam. Sahih, goɗɗum yanii hakkunde maɓɓe, kono hiɓe mari nganto. Ko ɗum si yiyaaka ndaar, karamokooɓe winndi kon, ko ɓe yeetoto ma ko gooto kala e maɓɓe ko mujtahid, ko waɗuɗo ijtihaad. Mo waɗi ijtihaad, ko gootel e piiji ɗiɗi. Amma a hawrondira e sawaaba, maa ɗum o falja. So imo mari bakkatu e ɗin alhaaliiji ɗiɗi kala, o mara bakkatu. Ko baraaji o mari. Iza jtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran. Wa iza jtahada fa akhta'a falahu ajr. Ɗon ko muslimu aadi, ko neɗɗo nii tun, ko ɗum sariya on wi'i. Naa ko ɗum min mi faalaa, maa ko ɗum faalaɗaa, maa ko ɗum mi faami, maa ko ɗum faamuɗaa. Ko ɗum sariya on wi'i. Maadaama ko hewtuɗo ko wiyetee kon ijtihaad, ɗum ɗo woni ñaawoore. Jooni non sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen non, sallallahu alaihi wasallam. Idan haray mo janngi ɗum ɗo, o faami, o hoolike. Anndi imaamu on, sen ndaari ka atto damal ngal, muqaddima mo o waɗi on, o inni fii deftere nden, "Fa innaka, Aba Mahras, fa innaka sa'altani an aktuba laka jumlatan mukhtasaratan min waajibi umuri diyani." Aha. Haa o inni ko fii ko jannon fayɓe ɓen, kama tuallimuhum hurufal Qur'an. Ko ndee ɗoo ko jannee fayɓe ɓen wano ɓe jannirtee baa'i sigi. Ko ɗum woni qasdu makko on, kanko imaamu. Si paykoy, si tawino ko nii, paykoy koy jannaama ɗum ɗo wano ɓe wonaa jannireede baa'i sigi. Ɓe mawnii e ɗum ɗo. Mawɓe ɓen ngoy hay si tawi mo janngaali nde kayre, kono o jannaama needi mayre on. Ko ɗum waɗi a naatataa e galle wiyeteeɗo Abubakri tawa famille on fof wiyeteeɗo Abubakri, maa Umaru, maa Usmaan, maa Ali, a tawa alaa toon. Ka sonnaa wiyeteeɗo Aisha, maa Hafsa, maa Khadija, maa Ummu Salama, maa ko nanndi heen alaa toon. Ɗum ɗo ko maande yiɗugol sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, sallallahu alaihi wasallam. Ko maande teddingol ɓe, kamɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, sallallahu alaihi wasallam. Wano deftere nde wonaande janngeede toon, yimiree ko nanndi heen, hay no gasa wonaa ɗum woni hadaf winnduɗo nde on. Deftere wiyetee nden e Ibnu Muhibi. Kala nde ɓe beyti ko ɓe sakkitorta ko honɗum, ko sadruwol honngol? Ko hombo hunjani en ngol ɗon fuɗɗo? Idan, ko fi ala qabri Ahmadi wa qabri Abi Bakri wa qabri Abi Hafs. Atto ɗum ɗon taw maana ko fii sahaaba, fii ɓee ɗoo khulafaa'ul arba'a o yewti. Nde kala ɓe beyti ko ngol ɓe sakkitorta. Woɓɓe wulla. Hakkee ko ɓe yiɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaaba ɓen, tenti Abu Bakri e Umar e Usmaan e Ali. Ani si tawi goɗɗo ari ɓaawo ɗo e saalagol julɓe ɓen, noddi, suynira ɓe jawdi, suynira ɓe sahawuuji, sukaaɓe ɓen ko sahawuuji ɓe woni ɓe suynirde, nikahul mut'a, on jina. Wi'ugol onon hiɗon sattinana menen son arii ga, mono faalaa o jombay e nder leer gooto, mono faalaa o jombay e nder balɗe ɗiɗi, lanni. Sa mara feere no ƴettira ara. Woɓɓe ko ɗum wona suynireede. Woɓɓe ko jawdi. Woɓɓe ko wi'ugol are wallindiren haɓen koy wahabiya hoy. Ɗum ɗo fof ko tindin ɗum honɗum wonde o muqaddima risala ɗo faamaaka. Si o ɗo faamaama, o hoolaama, o gollitiraama, wallahi kono mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo wa'unoo non wa'aynoɗen e teddingol sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Zan haray ɗee ɗoo defte, e tammen on ɗo no raɓɓiɗi ka wi'en en rewtoto ɗe. Kono ɗum ɗo ko misal ni. Wasitiya, ko o janngani en e alarba kon, ko fuɗɗoode non. Yewtere nden ɗum fayda himo yanñi ɓuri ko oɗo yanñi kon. Tahawiya wano non. Lum'atul I'tiqad wano non. Fiqhul Akbar wano non. Usulu Sunna Imam Ahmad wano non. E kala ɗee ɗoo defte. Zan mo janngi ɗee ɗoo yo waawu defandude sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam. Tenti si fewndike saa'i ka tawata woɓɓe no ɓattorde wo Allah tabaraka wa ta'ala, tawde ko yennugol ɓee ɗoo heeforɗina ɓe. Wallahi mo nani ko Fulɓe Fuuta woni wowlude fewndo ɗoo, alaa nandi ko funsitii ɗenngal, wakkili wowlude ko wowli woo, hewtitii Aarabuuɓe majjuɓe ɓen e Fulɓe Fuuta majjuɓe ɓen. Sa nani ko Fulɓe Fuuta woni wowlude hannde, a tawi no ŋalɗini. Ko ɗum wanno sunini haa ka yimɓe sunna ɓen fokkiti ɗon yiltitagol haa wona jooni fof koye fottu wona huunde wootere, fii tun faale laamu maa faale ɗum ɗo maa faale ɗum ɗa. Mo kala yo fanku, mooɓondiren, mo kala yo jokku ko jokki. Taa kamɓe ɓe fanka, hiɓe darnude lekkolji maɓɓe, hiɓe ƴettude ɓiɓɓe men ɓen e miññiraaɓe men ɓen, ɓe naɓa Iran, ɓe naɓa ka ɓe naɓi woo. Hiɓe formude ɓe, hiɓe settude ɗenɗe maɓɓe, ɓen no wowlude ɓe fanka kamɓe. Ko yo enen jooni en fanko. Yen wallin oo ɗoo aqiida. Ɗoo ko fitina moolnaaɗo, yo Allah tabaaraka wa taala wonu ballo meɗen. Haray mo kala e meɗen ko yo rewtu ɗee ɗoo defte ko moolanaa. Jannguɗo muqaddima risaala, alhamdulillah, en fiinike nde ɗoo, en fiinitike. Naa nde wootere fiiniɗen nde ɗoo. En fiinike nde e ɗee duɗe men, en fiinitike. Mi tanƴini muqaddima on tun janngaama ka duɗal Gold Street ɗoo. Janngaama Benson Street. Janngaama e ngal ɗoo duɗal Bimbiwal. Jannguɗo nde yo ɓeydu rewtaade nde moƴƴa, nde foppetto mayre. Mo janngaali nde yo ƴettu jannga. Waawɓe fiinude ɓe buy no ɗoo hannde. Yo ƴettu nde o waɗana hoore makko programme, o ɗaɓɓa goɗɗo o waɗana mo, ɓe waɗida programme, o jannga nde, o janngira nde seeɗa, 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 seeɗa haa o timmina. Tertoɗen wi'ugol tun en nodditoto yimɓe sunna, en janngataa aqiida sunna on. En jaɓataa won, en tabitataa e manhaj. Laa budda tabiten e manhaju. Si wonaa ɗum lekki, wota en yano e faljereeji goɗɗi e majji wona hulɓiniiɗi alaa. Yo Allah tabaaraka wa taala no wonu ballo meɗen. Qala rahimahullah, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rahimahullah, ka deftere meɗen Adabul Mufrad, en alaa neeɓude ɗoo, nde wonnoo sawa moti, qala o maaki, baabu damal, man da'a, on du'iiɗo, bi tulil umri, juutugol ngurndan ɗan. Maana, tarjama on o addiri mo hollugol wonde ella alaa e muɗum, nde neɗɗo toro juutugol balɗe. Nde toranoɗaa hoore ma juutugol balɗe, maa nde toranoɗaa goɗɗo juutugol balɗe. Kono karamoko ɓen wi'i wonaa juutugol balɗe tun woni ko toretee. Wonaa yaa torana hoore ma juutugol balɗe tun, yo wonu tun a wuurii duuɓi ɗuuɗuɗi. Naa yaa torano goɗɗo kadi wonu, yo wonu tun o wuurii duuɓi ɗuuɗuɗi, bal ko yaa takkindir e muɗum juutugol balɗe e waɗugol ko moƴƴi. Wano Nelaaɗo maakiri, "Khayrukum man taala umuruhu wa hasuna amalu." Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon ko mo balɗe mum juuti, golle mum ɗen moƴƴi. O an non, si tawi wonii neɗɗo no gollude ko moƴƴi, haray no balɗe makko juutiri wo, ko non woni ɓeydoode moƴƴere. Wano anndirɗon hadiise, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, arno e hadiis ka woɓɓe sahaabaaɓe goo, tato weldunooɓe, no gasa ɗiɗo feƴƴini e jihaadi, gooto o waali, maadi hara ko ɗiɗo weldunooɓe, gooto o wuuri haa o waali ka suudu makko o feƴƴini, goɗɗo yii ɓe e koyɗol, tawi feƴƴinɗo on ka suudu muɗum no toowi darja ɓuri ɓeeɗa. Ɓay o ari o fillitanike Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam koyɗol ngol, Nelaaɗo inni, "Ko honɗum ŋalduɗaa? Hinaa o wuuri ɓaawo ooɗa, o juuli julɗe ɗuuɗuɗe, o hoori suumayeeji ɗuuɗuɗi, o jantike innde Allaahu ko ɗuuɗi, o waɗi sadaka ko ɗuuɗi, no fof ko moƴƴereeji ɓeydiiɗi non. Kono si tawi balɗe juuti e hoore yeddugol Allah, ɗon ko masiibo, yo Allaahu tabaaraka wa taala dandu en." Haray on tigi o torano hoore mum juutugol balɗe e ɗuuɗugol moƴƴereeji. Torano mawɓe mum e siɓɓe muɗum juutugol balɗe e gollugol ko moƴƴi. Ɗon haray no balɗe ɗen juutiri wo, ko moƴƴere wonande mo. Na'am. قال رحمه الله: حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الحسن مولى أم قيس ابنة محصن عن أم قيس, e gaama e oɗo sonnaajo, radiyallahu anha, anna nabiyya, wonde tabiti annabaajo on sallallahu alaihi wasallam, qala laha, ɓe maakanno mo, ma qalat, huunde ko o maaki ko, tala, ma qalat, huunde ko o maaki ko, tala umuruha, ko yo juutu duuɓi makko ɗin. Nana wassay ko landal, ko ko o wi'i ɗo, ko fii yo duuɓi makko ɗin juutu. Filliiɗo hadiise on o inni, "Wala na'lamu, men anndaa, imra'atan, sonnaajo, ummirat, juutinaaɗo balɗe, ma ummirat, wano ko on ɗon juutinaa balɗe." E oɗon ɗo no mari qissa, oɗo Ummi Qays, ɓiɗɗo makko mayno, tawi mo yiɗi ɓiɗɗo makko on moƴƴa. Ɓay ɓiɗɗo makko on maayi, o sunii ɗum sunaare moolanaande. E ɓay lootooɓe ɓen ari lootugol ɓiɗɗo makko on, ɓe wonɗo juurude ndiyan ɗan, juuri ndiyan ɗan e makko, o maƴi kanko sonnaajo on, o inni, "Wota hibbu ndiyan ɓuuɓuɗan e hoore ɓiɗɗo an on sakko waraa mo." Hein? Tawi non ko wonaaɗo looteede on, tawi ko wurɗo gaa ko mayɗo? Ko mayɗo. Kono hakkee ko o yiɗi ɓiɗɗo on, o wi'ani wonɗo lootude on, "Wota hibbu ndiyan ɓuuɓuɗan e hoore makko sakko waraa mo." Ɓay Nelaaɗo yeetaama ɗum, ɓe moosi. Ɓe maaki ko o torii ko juutugol balɗe. No wayi wa si tawi, amma ɓe du'anii mo juutugol balɗe. Kalima on ko wano non yaari. Ko ɗum waɗi filliiɗo hadiise on o inni o yiyaali sonnaajo juutuɗo balɗe, wa ko on ɗon juuti balɗe kon. Zan ɗum ɗon tindini ella alaa fii juutugol balɗe, toragol juutugol balɗe. Naam, qala rahimahullah, haddathana Aarim, qala haddathana Sa'id bun Zaid an Sinan, qala haddathana Anas, qal, radiyallahu anhu, qala, o maaki, kana an-nabiyyu, laatino annabaajo on sallallahu alaihi wasallam, yadkhulu, himo naatayno, alayna, ka amen, ahlal bayt, menen yimɓe suudu, maana Ummu Sulaym, maana ka suudu amen. Nelaaɗo no heewno naatugol ka suudu amen. Fa dakhala, ana ɓe naata ka suudu amen, kenen tawa yumma Anas no préparani ɓe ko ñaametee e ko nanndi hen. Fa dakhala, ɓe naati, yawman, ñande goo, fa da'a lana, ɓe du'anii men. Ɗo karamokooɓe ɓe wi'i, ɗo no tindini wonde no rerɗinaa e neɗɗanke nde o eɓɓindanoo, no newori woo, taa yimɓe moƴƴuɓe aray ka makko, karamokooɓe aray ka makko. Ko barki wonanta mo, inchallah. Naam. Fa qalat, maaki Ummu Sulaym, o sonnaajo ɗo, ɗum woni yumma Anas. Nelaaɗo maaki, "Khuwaydimuka, khuwaydimuka, kurkakun maakun, golloohun maakun, ala tad'u lahu, a du'antaako mo." Ɗum woni Anas. En anndi ɓaawo Nelaaɗo ferii Makka, ɓe seenike Madiina, Ummu Sulaym ƴettuno Anas, jonni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko e junngo Nelaaɗo Anas ne'i, iwde ko woni paykun, radiyallahu anhu. Yumma makko, kanko yumma Anas, Ummu Sulaym, ɓe wi'i Nelaaɗo, "Kun gollaykun maaɗa." Na tasghir, fanɗingol, ɗum ɗo non ko yurmeende e neweende. A du'antaako mo, maana du'ano mo. Anas wi'i, qaal, Nelaaɗo maaki, "Allahumma akthir maalahu wa waladahu wa atil hayatahu waghfir lahu." Nelaaɗo du'anii mo ɗii ɗoo du'aaji tati maa nayi. Ɓe maaki, "Allahumma, yaa an Allahu, akthir, ɗuɗɗin, maalahu, jawdi makko ndin, wa waladahu, e ɓiɓɓe makko ɓen, wa atil, juutin, hayatahu, ngurndan makko ɗan, waghfir lahu, yaafano mo." Du'aaji jelu? Du'aaji nayi. Kono Anasi waɗi ɗi tati. On Anasi wi'i, "Fa da'a li, o du'anii lan, bi thalathin, piiji tati. Ɗuuɗugol jawdi e ɓiɓɓe, e juutugol balɗe, e yaafanegol." Piiji tati sen hawtindiri ka balɗe, e ka ɗuuɗugol jawdi, e ka ɗuuɗugol ɓiɓɓe. Fa da'a li bi thalathin. Anasi wi'i, "Fa dafantu, mi surri, 103. Ɓiɓɓe 103. Ɓiɓɓe 103, tawi o surri ɗum fewndo o wowlata ɗum kanko Anas. Tindinaali le wonde ko ɓen ɗon tun o marno. Ɗuuɗugol mayreede ɓiɓɓe tindini honɗum? Ɗuuɗugol ɓiɓɓe ɓe. An non mo mara ɓiɗɗo, o mara ko maayanam e ɓiɓɓe. Wano hitaande goo wanno e fewndo sahaaba en no gasa hitaande 96, taa'unu yanno, maana nawnaare, ɗi nawnaareeji raaɓayɗi. E nder balɗe tati, ko yehi e 70,000 feƴƴini. E nder balɗe tati. E nawnaare wi'eteende taa'un. Anasi tun, ɓiɓɓe mum ko fawi e 80 faati e nder on taa'un, nder nawnaare. Idan, Anasi wi'i, "Mi surri e ɓiɓɓe am, maana ɓiɓɓe makko keeci 103." Ɗum ɗon tindini ɗuuɗugol ɓiɓɓe ɓe. "Wa inna thamarati, tabiti dimɗe an ɗen, la tut'imu, hiɗe ñamminde, fi sanati, e nder hitaande wootere nden, marratayni, laabi ɗiɗi." Tawi gesa makko mban, leɗɗe makko ɗen, dimɗe makko ɗen rimay laabi ɗiɗi e nder hitaande. Ka tata, ko aadirnoo ɗum rimugol hitaande e nder hitaande nden, kono kanko tawi dimɗe makko ɗen rimay laabi ɗiɗi e nder hitaande. Tawi kadi no inna wonandema dimɗe ɗen fayda, si goɗɗo ñaamay seeɗa ni tawa, yimɓe ɗuuɗuɓe ñaamay dimɗe seeɗa ni tawa yonanii ɓe. E ko nandi hen. Idan, en anndi ɗon ɗuuɗugol jawdi ndin e ɗuuɗugol ɓiɓɓe ɓen heɓike. O wi'i, "Wa talat, juuti kadi, hayati, ngurndan an juuti, ngurndan an ɗan, hatta stahayaytu, haa hersumi." O juuti balɗe haa o hersi. Ndo non ko hersa ɗaɓɓaaka, hersa moƴƴuka. o yaltay, si tawi woni mo ko ba goreejo makko heddaaki. Hana ko hakkunde ɓiɓɓe e taaniraaɓe tun o wuuri ɗi. Hein? Si tawi ko neɗɗo diina, taway mo wondi e hersa, hersa ɗaɓɓaaka kan. Haa hersumi. Hakke balɗe makko ko juuti. Idan, ɗiɗiiji ɗin heɓike ka heɓaaki? Heɓike. O wi, "Wa arju, miɗo tanƴini kadi al-maghfirata, yaafayee o." Idan ɗum ɗo tindini honɗum imaamu on addi ɗum ɗo, honɗum tindingol wonde no dagi du'anagol goɗɗo fii juutugol balɗe. Ko annon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam du'anike Anas, ɓe maaki no tawa e du'a maɓɓe on, "Wa atil hayatahu," juutin ngurdam makko ɗan. Si daganooki ɓe watta. Idan e nder du'aaji ko goɗɗo du'oto, no dagi ka o du'o fii ɗuuɗugol jawdi, jawdi laaɓundi, ndi soholinta gaanin diina, e ɗuuɗugol ɓiɓɓe moƴƴuɓe. Ɗen anndi annabaaɓe ɓen no tori heɓugol geɗal ɓe moƴƴuɓe. Hein? Annabi Zakariya mo tori ko honno, ka suuratu Ali Imran. Annabi Zakariya nde o, e nder ko woni ne'ude neene Maryama kon, nde o arno toujours o taway dimɗe ko tawata wonaa kanko addi ka neene Maryam, ɓay o landike mo, "Anna laki hadha?" Qalat, "Huwa min indillah." Eh? "Allahu inni hunalika da'a Zakariya rabba. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a." Idan toragol heɓugol ɓiɓɓe no moƴƴi, ella alaa e muɗum, kono ko yo on tigi waɗu du'a, toro du'aaji annabaaɓe ɓen, zurriyatan tayyiba, geɗal ɓe moƴƴuɓe. Ko wano non kadi ka juutugol balɗe. Toro Allah juutugol balɗe e nder waɗugol ko moƴƴi. Torano ɗum hoore mum, torano ɗum siɓɓe mum. Eh? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki toro kadi ɗuuɗugol jawdi moƴƴindi. Nelaaɗo no maaki, "Ni'mal malu salihu lirrajuli as-salih." Moƴƴi jawdi moƴƴiri e junngo gorko, e junngo neɗɗo moƴƴo. Darnira ndi juulirɗe, jokkira ndi enɗan, wallira ndi miskinɓe, wallira ndi alyatimaaɓe, dépensa ndi e hoore mum e ɓeynguure mum. Eh? Alaa ko ɗaɓɓiraawa yo neɗɗo wuuru ngurndan indépendant yaake ya. Eh? Tawa ñaametee makko on, kanko e ɓeynguure makko nden, e fereeji makko ɗin, goɗɗo anndaa no woni feƴƴirde. Ko huunde laɓaande, si tawi kono laaɓi woni heɓorde, yo Allah tabaraka wa taala arsuki en ɗum. Idan, ɗum ɗo fof ella alaa e muɗum. Qala rahimahullah, hattinen ɗon. Baabu damal, man qala, on wi'uɗo, yustajabu lil abdi, hino jaabinane jiyaaɗo on du'aaji makko ɗin, ma lam ya'jal, fodde o hawjaali. Haray ɗiɗo tarjamaaji ɗiɗi wonɗi arde, en etoto gaynen ɗiɗi ɗiɗi kala, ɓaawo imaamu rahimahullah o addude, o rerɗina fii ɗuɗɗingol du'a, o adda du'aaji sertuɗi, du'a fii moƴƴugol ka diina, toranagol hoore muɗum fii dakmintinorgol ndarɗe muɗum e nanɗe muɗum, e maana moƴƴiriiji ɗin fof, moƴƴo ɓanndu muɗum e peewal e ko nanndi heen, toragol fii siɓɓe muɗum, e toragol fii moƴƴere aduna, toragol fii moƴƴere aakhira. Eh? Wano non toragol fii juutugol balɗe, e toragol fii heɓugol ɓiɓɓe, e toragol fii heɓugol jawdi. Anndi ɗum ɗon fof no dagi. Eh? O hekkiti ɗon honɗum? Anndingol no woodi ko waɗata haa du'a ronka jaabaade. Haray e nder ko neɗɗo torotoo Allah kon, ko yo eɓɓindano ko sabimbinta jaabagol du'a kon, immorde e alhaaliiji, e saa'iiji, e nokkeeli, e ko nanndi heen. Eh? Alhaaliiji ɗin ko yo on tigi sifor, sifa sabimbinayɗo jaabanegol du'a. Wano ɗuuɗugol dewal, wano wuurugol ko laaɓi. Eh? "Atib ta'amaka takun mustajabu da'awat. Ya ayyuha rasulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha." E ko nanndi heen. Amma alhaali, ɗum ko misal alhaaliiji ɗin. Amma saa'iiji ɗin, ɗum kadi eɗen anndi. Wano ka tataɓal jemma sakkitoral, wano ñande Arafa, wano saa'i sakkitoro on ñande juma, wano hakkunde noddinaandu e darnaandu, e ko nanndi heen. Ɗum non ko saa'iiji jaabagol du'a. Amma nokkeeli ɗin, wano du'agol Arafa, maana nokkeeli tedduɗi ɗin, e ko nandi hen. On tigi eɓɓindanoo ɗum, no on tigi eɓɓindanori e siforgol alhaaliiji, e saa'iiji, e nokkeeli, jaabagol du'aa wo, wondude honɗum, ɗum ɗon tun yonata, wondude e woɗɗitagol ko sabimbinta kon du'aa ronka jaabaade. Ko waɗi non, si on tigi eɓɓindanike ko wonata sabu du'aa jaabo, o hawtindiri ɗum e ko wonata sabu du'aa ronka jaabaade, haray moƴƴaani. Ko yo on tigi eɓɓindano ko wonata sabu du'aa jaabo, o woɗɗitoo honɗum? Ko wonata sabu du'aa ronka jaabaade. Ibnul Qayyim rahimahullahu e aada maɓɓe on, imo addi yewtere labaande fii o du'aa. O maaki o du'aa no wayi wa laañal e jogiiɗo laañal ngal ɗon. Laañal kelɗungal e neɗɗo kelɗuɗo, fampande on, si o fampike nden fampande, nde tiiɗay ka nde tiiɗata? Si nden fiɗii ko nde famporaa kon, ɗum laawoto? Laawotaako. Kono si tawi neɗɗo on no dolni, laañal ngal no lo'i, fampande nden kelɗay. Si laañal ngal no tiiɗi, neɗɗo on no lo'i, fampande nden battinay? Battinta. Misal mo holnaangal. Idan ɗum ɗon ko honɗum o faandi? Ko alhaali neɗɗanke on, ɗum ɗon no mofti, saa'i, alhaali neɗɗanke on, e saa'iiji ɗin, e nokkeeli ɗin, maanaa eɓɓindanagol ko wonata sabu du'aa jaabo, e reenagol ko wonata sabu du'aa ronka jaabaade, e kañum du'aaji ɗin kanji tigi. Si du'aaji ɗin moƴƴii, neɗɗo on moƴƴii, o eɓɓindanike saa'iiji jaabagol du'aa, e nokkeeli jaabagol du'aa, no hasii ka Allaahu jaabina on du'aa. On du'aa, karamokooɓe wi, on du'aa o fogataa abadan. Ko amma, eɗen anndi nooneeji jaabagol du'aa on, amma Allaahu jonna mo ko o lanndii kon tigi tigi. Maa Allaahu marana mo, addana mo ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude. Maa yaafanoo mo bakkatuuji, maa sakkanoo mo bone wonɗo arde, sabu du'aa on, maa marana mo du'aa on ñande yawmal qiyaama. No woniri wo, no woniri, du'aa on jaabike ka o jaabaaki? O jaaboto, inchallah. Kono ɗii ɗoo alhaaliiji ko wattanteeɗi hilla e muuɗum. Ko ɗum waɗi ɗee ɗoo dame wonɗe arde ɗiɗi ɗoo, ko ko haɗata du'aa jaaboo kon woni addude ɗoo. Ka jumla, hino tawaa e muuɗum piiji ɗuuɗuɗi, kono o addi ɗoo piiji nayi. Aranun ɗum hawjugol. Hawjugol. Ɗimmun ɗum toragol bone. Tammun ɗum toragol taƴugol enɗam. Toragol taƴugol enɗam. Ɗii ɗoo no tawaa e ko wonata sabu du'aa ronka jaabaade. Ko ɗum waɗi o maaki, baabu damal man qaala yustajabu lil abdi ma lam ya'jal. قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال أخبرني ابن عبيد مولى عبد الرحمن وكان من القراء. Oo ɗoo, o laatino tawaaɗo e janngooɓe Qur'aan, wa ahlil fiqhi, e yimɓe fiqhu ɓe. Annahu, kanko, sami'a, o nanno Aba Hurayra radiyallahu anhu, wonde anna Rasulallahi, tabiti Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qaala, ɓe maaki, yustajabu, no jaabinaneede, li ahadikum, wonande goɗɗo e mon, ma lam ya'jal, fodde o hawjaali, fodde o heñaaki. Kono ni hawjugol ngol, yaqulu, tawa himo wi'ude, da'awtu falam yustajabu li. Mi du'ike, mi du'ike, mi alaa ka jaabinaneede. Mi du'ike, mi du'ike, mi jaabinanaaka. Maanaa ɓay alaa jaabaade, mi acciti. Na hawjugol, inna du'ike, du'ike, jaabaaki, accita du'a, wonay sabu neɗɗo on ɗawe jaabinaneede du'a. Hadiise ɗimmo on e damal ngal, sabu saa'i on, qaala rahimahullah, haddathana Abdullah, qaala haddathana Muawiya, anna Rabi'a bun Yazid haddathahu an Abi Idris, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Nelaaɗo maaki, "Yustajabu, no jaabinaneede, li ahadikum, wonande gooto kala e mooɗon, ma wonande goɗɗo e mon, ma lam yad'u, fodde o du'aaki, bi ismin, bakkatu." Ɗum ko go'o. Aw qati'ati rahimin, ma taƴugol enɗam. Ɗum woni ɗiɗi. Aw yasta'jila, ma o heñoo. Ka jumla, ko o addi ɗo kon, ɗii ɗo tati ko wonayɗi sabu du'a ronka jaabaade. No tawa e muɗum ñaamugol ko harmi. Ɗum kadi no tawa e ko wonata sabu du'a ronka jaabaade. On fof moɗon hiɗon anndi hadiise, "Inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin." "Ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salih. Ya ayyuha allazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum." Thumma dhakara ar-rajul. Ha? Ash'asa aghbara. Yutilu safar. Ha? Na'am, yamuddu yadayhi ila sama. "Ya Rabbi, ya Rabb, wa mat'amuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghuzziya bil haram, fa anna yustajabu lahu." Idan, haray on tigi reeno e ɗii ɗo, ñaamugol ko harmi, e siforgol sifaaji harmuɗi, ko wano non kadi e du'agol bakkatu. Du'agol bakkatu, maanaa huunde moftunde bakkatu. Toro yo Allah halku neɗɗo, yo Allah naadu mo yiite, yo Allah bonnu fii makko, yo Allahu lancu ɓeynguure makko. Ɗum ɗo ko bakkatu ni. Ɗo ko toragol bakkatu ni. Ɗo ko huunde harmunde. Allah jaabintaa ɗum. Si tawino kala huɗaaɗo mo goɗɗo huɗi, Allah jaabinayno ɗum, hanno yimɓe ɓen fayda yeeɓinoke. Kono Allah o haajaaka ɗum ɗon. Maadaama wonaa hannduɗo e kuddi ndin, mo huɗi mo hannda e kuddi, kuddi ndin yiltitoto ni e makko. No janngirɗen e ɓaawo ga hadiisaaji ɗuuɗuɗi. Naam, ɗum woni bi ithm. Aw qati'ati rahimin, ma taƴugol enɗam. Mo torike kadi taƴugol enɗam, yo Allah bonnu hakkunde aaden e ɓiɗɗo mum, yo Allah bonnu hakkunde aaden e mawɗo mum, yo Allah bonnu hakkunde aaden e siɗɗo mum. Yo Allah waɗu ɓiɓɓe ɓen ƴaggana mawɓe ɓen sifa ɗin, maana wonde yo enɗam taƴu. Mo dorike on du'a kadi, Allah jaabinantaa mo on du'a. Tammun ɗum, aw yasta'jila, ma o heño, fa yaqulu, o wi'a, "Da'awtu, mi du'ike, kono fala ara, mi sikka, fala ara, mi yi'aali, yastajibu li, Allah no jaabinande lan du'a on." Hande kadi fa yada'u, o terto, o accita addu'a, a du'a. Ɗum ɗo kadi ko wonay ɗum sabu neɗɗo on ronka jaabinaneede du'a. Haray Allah tabaraka wa taala no yiɗi yo neɗɗo teero, yo neɗɗo duumo e toragol Allah tabaraka wa taala. So en ndaari Qur'aana on, en taway du'aaji annabaaɓe wano suuratu Ali Imrana en, ka Allahu yewti fii annabaaɓe ɓen ɗon, ko a nanay hiɓe fillito, "Rabbi, Rabbi, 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 Rabbi." Hino jeeja, hino yurminkino. Allahu tabaraka wa taala ko ɗum waɗi sifa ɗin ɗon du'aaji, o in ɓe, kala ka ɗin ɗon du'aaji ari ɗon ko o inni, "Fastajaba lahum rabbuhum. Fastajaba lahum rabbuhum." Kenen o inna, "Fastajabna lah." Men jaabinani mo. Jaabinani ɓe Allahu jeyɗo ɓe on. Kono ndaari ko ari ɓaawo ɗon kon, atto "Fastajabna lahu." Ndaari ko ari ɓaawo ɗon kon, atto "Fastajaba lahum." Ndaari ɗum. Immorde e konnguɗi, e alhaaliiji. Tan ɗum ɗo fof anndinay neɗɗanke ko honno o eɓɓindorta immorde e alhaaliiji ɗin, e saa'iiji ɗin, e nokkeeli ɗin, fii yo du'aaji makko ɗin jaabo. Idan ɗo anndinii en, naa yo goɗɗo du'o du'a tawɗo bakkatu hino mofti e makko. Moftuɗo bakkatu. Ɗum woni toragol bone e hoore goɗɗo. Toragol halakuye e hoore goɗɗo mo jojjidaa e mum. Emo waɗde haa bakkatu fawoo mo. Wano non kadi toragol taƴugol enɗan. Toragol yo Allahu bonnindir hakkunde yimɓe enɗirɓe, yimɓe siɗɗirɓe. Ɗum kadi ko huunde harmunde. Ko huunde harmunde. Ko hasii kon Allahu yiltitay sifa ɗin du'aaji bonɗi fof e hoore du'iiɗo o. Tammun ɗum heñagol. Du'a ko dewal. Du'a ko dewal. Fodde hiɗa du'aade haray ko e dewal wonɗaa. Ɗon wata haaɓo ɗum, wata aamu ɗum, wata taƴindir ɗum. Tan haray ɗum ɗo ko tawa ɗum e hikma o ɗo Imaamu rahimahullah. Yo Allah tabaraka wa taala ɓeydan mo yurmeende e kisiye, o faamina en ko ko o mooɓindirani en ko wonɗen janngude, o nafira en, o ɓeyda yurmeende e kisiye e dow Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaaba e maɓɓe ɓen. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. En ɗo anndi tun hattinen ɗo, sabu saa'i on. Ayo. Ayo, hara en yejjitaali fii muhadara men on hannde sinkon, inchallah. Haray ko muhadara hittuɗo. Ɗen haani hittinde fii muɗum, nde wonnoo ko huunde hittunde. Haray kadi en hollondirno hankin yumma siɗɗo men, hiɗen janngidaynoo ɗo, ƴettuɗo ɓiɗɗo an ara noon, Modi Mada Alpha mo Labe o, yumma makko no feƴƴini hankin. Siɗɗo men kadi o wonɗo yeeyde ka yaasi ɗo, wiyeteeɗo Sadio on kadi, ben makko humpitaama no feƴƴini.